en garti e welede geno goto joom yurmede hoore biir nogase ɗiɗi lewru morsi tande ujunnaji ɗiɗi e nogase tati rewdiɓe tawitimɓe ñiɓɓe haalide Ngatamaare temedere ɗiɗi toɓɓere ayango Ngatamaare TV yontitinde noon kabaruji men jaaji e nder ɗemgal Pulaar ko ɓuuri jojjide hannde toɓɓe men ene jeeya hen alhaali juutimo commune mo Ndioum eɓɓi wonande kala moto Jakarta joom saret walla pousse gon miijo holko jibini men gartu hen e mbadi kabaruji meɗen gammu ceerno Seydou Nourou Tall rahmatullahi alayhi baɗo hitande kala ɗo e Ndioum to leggal Jolofen ene heɓana men gartu hen e cimtol wonɓe e résidence Yero Melou dia ene goyto ndiyam taw ko puɗɗiɗen addude oɗo saaha henduɓe eyrima dendagal hokoɓe wonɓe ɗo e nder tarindi Ndioum khalifaɓe e Dakar dendi jillima diwan rewo leydi Sénégal gam ƴewde golle ya garta e on fartanɓe keeɓi yillade haalide Ngatamaare wallidiɓe mabɓe e banggue e kabaruji kawgel yarhamu Mouhamed Sarr ene jokki ɗo e Ndioum men ketto hen bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum woni gardindi kabaruji meɗen son goɗɗani fattirgol lelen jam hiire mon jam ñelle mon jam waale mon wonɓe nder leydi Sénégal ha wonɓe diaspora no mbawɗon wonde kala min calmini on ketki abki malaki no mbirinomen e gardindi kabaruji meɗen commune Ndioum dañi kay eɓɓoje ɗe ganduɗa kay kala ko fati e juuti wonande kay rendo finago ɗo e Ndioum kala wonande ɓe mo ganduɗa ko joom jakartaji en ha e joom saretaji walla joom pousse en goto e mabɓe foof oɗo saaha holko fa e dow muɗum o mo ganduɗa woni cukko maire mo Ndioum caggal no suuti hen kongi o marta e alhaali juuti o jehen kettoɗen Oumar Diaw commune wuuri koye recetaji mum commune d' abord saɗa yiiɗi liggade alay saago mbiya ko mbawmi dañande hooram ko il faut mi waɗa ɗum maximisé wona peut être mbeɗa wawi heɓrude foof mais il faut ñande fof miijoɗa ko poɗɗa dañande hoore ma ko holno ɓeydirɗa ɗum e kala ko yimɓe ndendi le maire wona kañum jeeyi ko la commune jeeyi kala ko yimɓe ndendi so tawi an aɗa hutoro ɗum te lawol wi sa hutorima ɗum ko ɗum ɗo poɗɗa wadde waɗande wuuro ngo foti ko la commune toppitono ɗum heɓirte Jakarta min ndewde mabɓe ɗo heewi sarataji min ndewde mabɓe ɗo heewi mi sikki Jakartaji min jeeya e walluɓeɓe yoɓe mbat organisé min joddima e mabɓe laabi kewɗi e inde maire min liggudima e mabɓe min ballodiri e mabɓe ɗo wonno ko individualité ji min nottat haaɓe mbaɗi feddade ɗum min kalde mabɓe au lieu ko juuti ñande fof ɓe terendira juuti ala ko en nanodirtu hayso tawi ma won ko mairie perti par ce que ñande fof saɗa yoɓa nogas so tawi aɗa dawa ñande fof ko 3000 francs lewru ndu mais minen min mbi gaare mbaɗe 2000 francs mais lewru fof garon joɓon saret gaare mbaɗe 2000 francs mais lewru fof garon joɓon hakkude yimɓe ko kaldigal min kooliɓe ɓe kooli amen min nanodiri hen won yadnoɓe hen wonɓe jaadani hen mais kewendi ndi ko ɗum min nanodiri malheureusement so lewru ma yi normalement tawde ken nanodirɓe poɗɗon tan ko déplacade garon joɓon probléme ala aɗa andi numéro ma aɗa andi ɗumen sa ari joɓa jaaha lawol mais kala nde min dillinani ɓe joɓata min joɓata e kala nde min dillini ko arde wiye way d' accord min dillini ɓe joɓa lewru ndu ko yawti ko foof wiye woppama min mbi ko min jalti hen on kadi chaque fin du mois mamin mbaɗ opération kala mo yoɓani min dartina ɗum ha joɓa par ce que ɗum lawol ngol wi wona amin jogui hunde contre mabɓe ko amin mbaɗa appliqué ko lawol ngol wi ko par ce que ko dañate ko min mi jeeya le maire jeeya goɗɗo jeeya jeeyi ɗum ko la commune e kan haala ha joni keddotoɗen kamɓe joom jakartaji en ɓe kamɓe koye mabɓe ɓe keeɓi suddeni kongi e artude oɗon alhaali e wiideɓe kay kamɓe wona salade hay so tawi guila eɓɓoje ɗe pewja faade ñalawma hannde hay goto ɓe jiyani wonande kay ummiɓe toon to mairie e Ndioum goto e mabɓe ene suuta hen kongi kettoɗen minen kam amin paari adade affaire o waɗanoma guila ko ɓooyi a faami nden ko palaguji wonno palaguji ɓe mbino ko aɓe mbaɗan amen palaguji mais chaque fin du mois min joɓat 2000 ou bien 3000 a faami yi noon ha fuɗɗonomo joni noon par rapport min jii ha ɓooyi affaire o wayno koko darsini tiva ɓe gartani ɗo ɓe ɗumini amen minenne amen jooɗi tan amin paada e mabɓe quoi ɗum ɗon kam minen fof amin jaadi hen soɓe gaari hay sino ko 1000 francs ɓe mbi ala probléme min joɓat non mi anda min kam gandumi ko are oɗo mo gonmi kam o kam somi yewtide e wajiɓe ɓe maɓe job fal force ɓe maɓe job eyyi areji goɗɗi ɗi noon par ce que ɗo sa ƴeewi ne waɗi 3 are nan ɗo walla 4 ga par ce que caggal men ga are nan to are gajjen nan to oɗo are oto are mais min kam mbawmi tan wiide ko arema oɗo o kam mo darima ɗo ko arema woni ɗo a faami ɗo kam soɓe ɗo somi yewtide e maɓɓe tan hay probléme goto watta
are goɗɗo noon min kam mi anda mais ɗo kam ɓe gondumi ɗo ɓe kam somi haalniɓe tan hay probléme goto watta hen bon ɗon kam are gajjen to ne wanno kam aɓe joguino ni aɓe joguino fedde mais fedde nde wonani fedde nde ganduɗa nde koko daari e leydi dal par ce que fedde nde hande yaaha janggo kadi to caggal awa famde te wonnoɓe hen ɓe kadi mawɓe ɓuuri hen hewde ɓe nan jogui auto ji men ne dogna tiba ɓe kadi ƴeewoyi liggey goɗɗo tiba mais min kam are oɗo kam mo gonmi o kam waji ɓe ni ne oɗo kam ko min ardiɗo oɗo are min ardiɗo te boyi foof machallah ko boyi jam kala mo mbiyemi hen yo wat kadia o waɗat ɗum gummoɗen e fannu gonka garen e fannu diine jiyara walla mbiyanna gammu ceerno Seydou Nourou Tall rahmatullahi alayhi kewɗo waɗede hitande kala ɗo e Ndioum toon to leggal Jolofen hitande hikka nde ene anni wadde hawra kay ke ñalawma hoore biir e oɗon ñalawma dendagal kala ko ganduɗa oɗo saaha ene wawa yuɓɓinde ziyara o no hannirta nene ƴettama e wiide kay o mo ganduɗa woni Hammady Niang caggal no suuti hen kongi en kettotomo bandiraɓe julɓe inchallah janggo woni gammu ceerno Seydou Nourou Tall min noddi rewo min noddi worgo min noddi funnague hirnague min noddi sernaɓe min noddi almuɓe min noddi julɓe foof ceerno Seydou Nourou Tall ko ceerno men fof en foof so gammu no waɗe galle mum kala julɗo ene foti nosade te nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yo jarranma saabu nelaɗo so wonano nelaɗo haydara tage wadde so nelaɗo woni sababu tagueɗe ma an ha gona aduna aɗa yiya guesa maaro walla haajuji ma aɗa yiilo dañal aduna dañal akara way jittir ɗum nelaɗo wadde so nelaɗo mawni ne way ummin janta e mawniɓe nelaɗo sallah sallam ay noon nelaɗo Allah sallah sallam sikki ala ko malaɗo te neɗɗo wawa wonde malaɗo tawa rewani Moustapha sallah sallam mo Allah wi laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun ñemtirgal mon mo ala ella ko Moustapha sallallahu alaihi wasallam ñemti Moustapha sallallahu alaihi wasallam yalla yemirani goddo yo ñemti sura Moustapha sallallahu alaihi wasallam on mo Allah wi wama atekum rasul fa khuzuhu wama nahikum anhu fantahu nelaado mo kala ko addi mon yamirore golle ko ammi golle modere mon aduna lakata hen moni kala ko hari mon goppe nafore mon ala hen aduna lakata dum non on sene mawni way mon wiodoro himmira waɗe jawdi mum saabu ene jarɗum garten ha joni e fannu gonka ɓe mo ganduɗa ko wonɓe toon to résidence Yero Melou Dia ɓe keeɓi noon woytade rennogo e wideɓe kay ko ndiyam ko taw ko ndiyam toɓɗodjam taw keɓaɗam guile diƴƴe teskade ɗo e nder taari nde ha saabi oɗo saaha diƴƴe ɗen gaddi kay hendu taw ko hendu ndu ganduɗa ni ene wawi wiide emeɓe kay addude kala ko fate ñobbuji walla ni addude kala ko fate ɓowdi te ɗum wona ko moƴƴi to fannu cellal o mo ganduɗa woni Oumar Kidane taw ko goto e ganduɗa teskaɓe wonɓe ɗo e résidence caggal no suuti en kongi en kettotomo salminde eɓi Ngatamaare Tv foof kadi ko weltanade mon aussi han feewi e liggey mon joɗɗo mbattono eyyi so jii hande won tawi kamen ɗo tan ko ndungu chaque année minen ko ni min gurde ndungu quoi kadi ko en mbawi wiide ko dur Allah par ce que ndungu mom wona innam ade fayi ɗum neɗɗo innam ade hono mum Allah jeppini ndungu e dow men enen foof kono vraiment namin gurni noon muusi e minen foof vraiment par ce que no tawirta kamen ni min gurda ha ndungu gas eyyi machine noon min dañi machine ma on 2 ans 3 ans 400 000 sodano pawo nelduno amen ɗum kono chaque année amin mbaɗen ma on 10 000 francs gasoil taw jira en tampere amen eyyi ko anji kadi hoddiɓe mamin gondi ɓe mettina par ce que mamin luyiɗo ganduɗa hoorema so jii ko wayni mettinat kadi minen min jiiɗa gandama ko daña ko musibi emen minen no wonno neɗɗo kam mom sa luwi ɗum so tañi mettere koye ma fayi wadde min jiiɗa ɓe gara yam ɓe tawa namin tawri men ni yoɗani te fewani eyyi aussi kam mairie Ndioum en foti wattude ɗo haqqille quoi vraiment ni min gurdi ha ndungu gas eyyi ardiɓe maire vraiment min kam mbimi tan ko liggey mom machallah nder Ndioum ene feewi kono hono ni kam neɗɗo kese garɗo e nder Ndioum so yii hono ni to nawno ɗo Ndioum mbeɗa sikki ma ɗum ɗo mo usu quoi eyyi surtout ma kadi ɗiɗo e mubluji neɗɗo ari nani Ndioum no nanirani Ndioum e Seydou Oumar an e golle mum so tawi ɗum ɗo yii mi cikkumi ma woto usse mum kañum e hoore mum eyyi firti min ertom noon Ndioum naɓe gara ballami minan kadi cikkumi wona minen tan ɓe balli ko Ndioum naɓe koye men par ce que ɗum ɗo so yii ha ɓooyi addata ko ɓowɗi adda goɗɗum e goɗɗum ko rafi jaltata hen eyyi a poti ɗum ɗo yeccitade ɓe ƴeewa ɗum ɗo kamɓe mbeɗa sikki somi jeccitima foof ma weeɓ min cikkumi daga kamɓe gonmi cowa ɗum umminade
kana haala gasani omo ganduɗa woni monsieur Nia kanko ko hoore makko kay o tawte ko ɗo e résidence o tawni gollorde makko ɗo tigi woni kanko e hoore makko heeɓi wadde erango e dendagal mo ganduɗa ko hohoɓe wonɓe ɗo e nder saari ndi e wiideɓe kay ko mairie e hoore muɗum foti wadde hen juuɗe mum beele ɗeɗo diƴƴe mbawa ittede ɗo no hannirta ni monsieur Nia kettuɗen holko saabi ɗam ɗo ndiyam ene wona ɗo holko hakkude kuɓeje ɗe e tali o holko adi mais ko kuɓeje ɗe gadi donc mboɗo sikki ko woni ɗo ko wona faute joom galleji ɗi mais ko faute wa CSE par ce que ndeɓe mata tali o nde e ponno wawde wadde ɗum nivelé comme ça de ce fait so ndiyam ɗam ari tan yaha lawol muɗum wonnata ɗo haydara ɗum ɗo ko effet mo ganduɗa hoore ma lanna ɗo henne no luggiɗiri ni ala kulli alin kala nde ndiyam ɗam ari ko ɗo débat donc noon wa CSN foti wawde arde mais mairie o aussi foti wawde arde nanga hen par ce que ɗum ɗo so tawi continue ene wawi addude maladie ji ɗi ganduɗa hoore ma wawi wonde caɗele goɗɗe e nder population o sen gummima toon en kalat e jangde kawguel BFM hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati yuɓɓinama e nder taaridi leydi Sénégal kala no didori ha ɗo e Ndioum yuɓɓinama no hannirta nen ko nokkuji ɗiɗi toɗɗono beele kay yuɓɓinde kawguel ngel e mbadi koftudinde toon to sem Ndioum 1 walla centre Ndioum 1 ha toon to centre Ndioum 2 dendagal kay centre aji taw ko kahidi ko wayno ceelaw ɓen koye mumen keeɓi yuɓɓinde kawguel ngel no hannirta nen hayso tawi oɗo saaha to banggue jencude taw kay dawala ɗimmal kay hay goto nanga kamɓe yanoɓe pop ɓe mbawi hebde no hannirta nen taggal kay toon to centre mo Ndioum 1 ko capanɗe jeenayi e yimɓe nayyi gonno kay waɗanoɓe kawgal ngel kamɓe kop ɓeɓe keeɓi ɓennude ɓe mo ganduɗa ko wonnoɓe toon to centre Ndioum 2 kamɓene koye mabɓe ko capanɗe jeenayi ɓe gonno hay goto mabɓe noon nanga wonanede noon ceelaw kam ko nokku no ganduɗa ko kahidiɗo kamɓe koye mabɓe ɓe keeɓi kay kamɓe foof ɓennude e ngel ɗon kawgal hayso tawi noon ko capanɗe joyi e joyi ɓe gadduno eɗen mbawi wiide kam centre mo ceelaw kañumen hay goto nangaka wadde mbiyen ko 100% ɓe e dañi eɗen jokka joni e kabaruji meɗen jaññadi e nder ɗemgal Pulaar eɗen gara e fedde yiɗɓe Ngatamaare kamɓe koye mabɓe juɓɓiniɗo ñalawma taw ko ñalawma pattamlomo on ñalawma noon ɓe guinniri ɗum ko ndewnol holko woni sababu muɗum ko daranade kalmo ganduɗa oɗo saaha ene hebɗo ɗo jewte walla ni ko jaydiyanke gonɗo ɗo e galle o beele kay darna ɗum no hannirta nen caggal noon noɓe juɓɓini on ñalawma pattamlomo omo ganduɗa woni Amadou Massaba Diop kam jogino kongi mabɓe o heeɓi suurde hen kongi kettuɗen eyyi ko noon Ousmane mi salminima addunomi ɗo e rédaction Ngatamaare salminde juurade adi foof ruttude teddugal e duwaw e fedde yiɗɓe Ngatamaare e gardugol Abdoulaye Demba Fall fedde nde ganduɗa nde guir radio jibina fedde nde ne jibina caggal wodede radio ngo duuɓi nayyi tan fedde nde jibina inniri fedde nde fedde yiɗɓe Ngatamaare taw addi miijo o ko Elage Oumar Thiam ko gooto e hatanteɓe renndo ngo e on saaha noon kala hitande eɓe jogui ñalawma caggal julde taske mo mbaɗata ndewnel taw kala koɓe mbawi hen dañde caggal ndoɓe eri renndo ngo e kamɓe kadi wooda koɓe guitti e kees mabɓe ɓe daɗɗa e mbi yimɓe goto fof ko jogui yo addu waɗa hen e on saaha soɓe ndendini ɓe ƴeewa animateur uji e animatrice uji wonɓe ɗo e radio ngo ɓe pecca ɗumen hikka kadi eɓe mbaɗi noon hande noon ko ngal ñallal ɓe ñalluno ɗo eɓe ñalli ɗo guila subaka ha joni noon e gardugol Abdoulaye Demba Fall e jeeyede kadi terɗe jaaɓe fedde nde hewɓe hen gaari ɗo ñalli ɗum noon kamɓe fof en jettiɓe e inde animateur uji radio Ngatamaare e animatrice uji radio Ngatamaare kala gollotoɗo ɗo debbo e gorko suka e mawɗo koye inde mabɓe kaalaten en jetti feddiɗo Ngatamaare e gardugol Abdoulaye Demba Fall eɗen mbi yo Allah teddinɓe yo Allah suurɓe yo Allah walluɓe saabu guila fedde nde woodi fewde joni koye darde tan enen wonɓe ɗo e radio ngo no ñiɓirɗen ɗo eɓe gandi en ngala salaire en ngala mandat en ngala haydara eɓe jiiɗi joƴƴinde men ɗo saabu ko mbaɗaten ko ɗo ina hawren renndo ngo kamɓenne eɓe mbawana men so wona kala taske e oɗo ñalawma ɓe gara koɓe dañi foof eɓe ndendina eɓe totta men hande kadi ɓe mbaɗi noon eɗen ñaago Allah tan yo Allah hokku men wattude nimbo wuuri yo Allah teddinɓe yo Allah suurɓe e ko ɗum tan joganiɗen ɓe enenne kamɓe ɓe jogani men ko yen gonɗo eɓe mbaɗana men koɓe mbaɗata ko enenne joganiɗen renndo ngo koko mbatten ko caggal ɗum duwanadeɓe e yettudeɓe e weltanadeɓe eɗen mbiyaɓe yo Allah sillin doole kalanɗen koye inde gollotoɓe radio ngo foof Allah jarama on jarama haala oɗo saaha hebbinka e noppi yimɓe woni kay ko scanner mo Ndioum hay so tawi i noon toon to galle lamurgo leydi Sénégal o jaɓɓama toon e tawtorede o mo ganduɗa woni Cheikh Oumar Anne taw kam ni woni gardiɗo ɗo saaha
woni mairie mo Ndioum kanko noon Cheikh Oumar ko kanko tigi jabbi ɗum tawni kay tawtorede o mo ganduɗa woni hoore leydi Sénégal Macky Sall on est ce que noon o addi haalullaji kewɗi yoga kay e rendo finogo ɗo ngo goto fof no foɗoro banggue wonde kay ko gardiɗo muɗum addi hayso tawi noon omo ganduɗa woni cukko maire mo Ndioum Oumar Diaw o holliti oɗo saaha ɗum noon jeeya ke mbaydi lawmu leydi Sénégal hay goto kay wawa foɗanade wiide kay ko kañum addini oɗon scanner saabu ko leydi Sénégal e peeji muɗum kam tigui addani e rendo ngo hayso tawi noon kana haala ene jokki e wiidemo kay scanner o wona Ndioum tan jeeyi ɗum saabu ko département de Podor e hoore muɗum jeeyi ɗum kala mo ganduɗa oɗo saaha en tawi to banggue rewo leydi Sénégal kam kay en jogui hen gueɗal wadde noon kanko Oumar Diaw o wi haalulaji mawɗi jarani eɗen jokka joni e kabaruji meɗen jaaƴi e nder ɗemgal Pulaar gayniren coftal ɓalli taw ko kawgel zone Ndioum eɗen mbawi wiide kade o woni sukaɓe hakkiniɓe ɓene kamɓene koye mabɓe maɓe mbadda timmode woni final jogori wonde kay ko nayi e lewru fandu hakkude ɓe mo ganduɗa woni kawral Ndioum Walo kamɓe tigui jogori jaɓɓade ɓe mo ganduɗa woni Darou Salam nayi e lewru fandu so gueno ñaawi to kawgel manguel nguel eɗen mbawi wiide noon senior Darou Salam hoore muɗum en tawtore e nde ɗon timmode saabu kay ɓe jaɓoto ko jaggere jogori wonde ko 5 e lewru fandu so gueno ñaawi ma wod mo yaadi hen eɗen jokka joni kabaruji meɗen coftaɗa ɓalli banggue fuɗkoyngel kawgel Yar Hamou Mohamed Sarr ene jokki ɗo e Ndioum saabu kay ñalawmaji ɗi gam kay timminde kala ko fati ɗiɗoɓal timmode naggam saabu e wiide ardiɓe ɓe jogori wonde kay ko ñalawma mawɓari nogasi e 5 lewru morso hitande gonɗen walla ni ñalawma jeslare nogasi e 6 lewru morso hitande gonɗen taw ene hawre ganduɗa e lewru tubak nogasi e 5 lewru ndu gonɗen jogori kay fottitede ko kikpaji ɗi ganduɗa ɓurɗi kay taskede to banggue guel ɗon kawgel ɗum noon men jaadu hen e denndangal bandiraɓe e rendo gon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum wonno kabaruji meɗen ko gadduɗen bandiraɓe e nder ɗemgal Pulaar en jetti en jaari kala mo ganduɗa waɗi hen junggo mum beele kabaruji ɗi mbawa yuɓɓude no hannirta ni en to karallagal manggal to wonno toon ko Sall Makki Bocara Sall karallagal kahindigal wonno toon ko Ibrahima Ndaw to juɓɓude golle wonno toon ko Samba Thiam e Dieynaba Souleyane en jetti en jaari kala mo ganduɗa waɗi hen junggo mum taw noon to haalirde ga ko Goye Ousmane Gueye ko ñagantomi hooram ko ɗum tigi ko ñagantomi moon jaam yeeso jaam caggal jaam ta kon ɗo ɗo yimɓe gonga saɗi fenade sañjantoɓe gota go tedduɓe mahodiral mamman kanji salante bane duuɓi sappo haala gota aadi biɗe aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi kala pirto aadi en ñamji bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama